Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Bandiraɓe sehilaɓe hettiyankoɓe dental men dental diine TV on jinan ɗon windi nani dental diine TV dental diine TV ɗo noon ɓeydaɗo i goɗɗo jawangal yiide dental ay diine o pooɗa i o mbattaɗo i goɗɗo jawangal yiide ko machine o tan diwi i gadiɗo o ay ko dental diine TV holko windiɗo onon yo bindi ɓe ko siftinde en ay ko ɗo haaɗi ko siftinde en lewru ndu maayi on paamide ko siftinde en lewru ndu maayi ko ɗemgal men ko bindol men windi ɗon wonande mo yiyata bindi o haalane nana e nafuru muɗum ko siftinde en lewru ndu maayi ko onon ay ko ɗo haaɗi ko onon keddi ko onon keddi minen ko amen komin mbaɗi min certi hen gila go lewru ha lewru maayi wadde ko waɗɗimin ko min golli ɗum ononne ononne kadi ononne ko waɗɗi on onon gandi ko waɗɗi on ko minen ko waɗɗimin ko gila go lewru hanu maayi min mbaɗi ko waɗɗimin ko wadde ko siftinde en lewru ndu maayi ko onon keddi wadde gadde ako ɗo haaɗi balle koɗo haaɗi mon koɗo haaɗi wadde ko onon keddi gadde balle mon e duuso ako ɗo haaɗi mon koɗo haaɗi e duuso mon e nani golle he o jiide ko pulaar laaɓɗo ceer ne windi ha laaɓi aɗa yiya ɗum ko siftinde en lewru ndu maayi ko onon keddi gadde balle mon e duuso mon e galle he mbaton ko 00 221 wonande onon ɓe ngala Sénégal ɓe ɗum ɗo adoto arde ha ngay noon 00 221 puɗɗa wadde 77 906 14 81 mbaɗa yayali e nde ɗo inde so Orange Money ma yetto so Wave ma yetto so Western Union MoneyGram ma yetto an gonɗo dental diine TV walla an gonɗo Facebook walla an gonɗo bange goɗɗo aɗa yiya nafoore golle ɗe anne ko hen jeeyeɗa waɗa hoorema ko awni hoore waɗa hoorema ko an woni hoore an woni kaldateɗo o an kuccinmi ko an daranmi kadi ko an kaldanmi suka hen mawɗo hen debbo hen gorko hen goɗɗiɗo hen e ɓadiɗo hen goto kala e men tawde lewru ndu maayi goto kala yo siftin min wonde lewru ndu maayi holɗum nanna jungo e poos ƴetto ko wawi ko nanna ɗum oɗo numéro biyaɗo o omoni on jiimo on huccide e moɗon nanon hen ko wiyete duuso galle golle ɗe ko te duuso galle golle ɗe ko golle men ɗe ndenduɗen on jii so min pini subaka 7 heures min gummoto min nanganan ko nangete ko yetto on ɗo gonɗon ɗo oɗon jiiya golle ɗe heddi ko kalɗo e deƴƴuɗo woodi kono mo yiyani golle ɗe e famɗi de mo yiyani golle ɗe ene famɗi
aray ma ene fewna ha feewi ala cuuƴali ala hay hunde keɗoɗa kadi kennoya bande en janga hen janginoya hen bande en nde ngal gollal ko gollal rendo nden noon rendo ndendinen ballen golle ɗe mbasen yawde mi ala mi wawa hay batte wawa gollude ay mi ala mi wawa hay batte wawa gollude hay hunde seeɗa mo mbaɗɗa o ɓuri hay batte ma waɗani o mbaɗa seeɗa o ɓuri hay batte o nde pinɗa fof gaddaneɗa ka wawa addude pewneneɗa ka wawa fewnude ndeke noon oɗon mbaɗanoma noon ko giɗo ma mbaɗanta giɗo ma ko jagganamo ballamo ko jiɗɗo walludemo anne wallirmo no wallirtuma ko jiɗɗo jingandema anne jinganmo ɗo jingantuma ɗo aɗa andi ko joom courant ko joom wifi ko joom connexion ngaji koye golle he noon ɗum ɗon namdoto portable so boni no waddata hen ordinateur so boni no waddata hen ɗum noon ko enen goni enen ndendinen ko rendata ko so rendi kala ko boni e kaɓorɗo itte sotte watte ɗon golle jokka on saaha mbawon wiide min jokke golle ɗen jokka noon no jokkirte ko goto kala waɗa hoore mum kañum jokkowo golle ɗe wasa wonde jokkitowo golle woodi ko jokkowo golle ɓe woni waɗoɓe ɓe jokkitoɓe golle ɓe woni ɓe mbatta hen hay batte ɓe ɓen ko jokkitoɓe golle mbiyete wona jokkoɓe golle ko waɗoɓe hen kono jokkire golle saabu son teskima lewru korka ha maayi amin gonde e moɗon min garani galle hay goto ɗaɓɓu toon kumtari walla kajjari ene yoɗanno goto kala e mon siftoro oɗo neɗɗo de ko neɗɗo men ƴetton buuɗi mon no foti foof mbaɗon e ɗum e nder nanirguel nanne yetto min so nangue muti min muddoya hen kono ko ari ɗo e ballal to dental diine to dental kabaruji pular arab dental diine TV Facebook ne wayi hewde yimɓe ni fof so rendi timmani capannayyi e neɗɗo arɓe ɗo gaddi ɗeɗo dente fof so ndendi mbimi dental diine ngal ko woni toon e hewde dental journal ko woni toon e hewde ngal pular arab ko woni toon e hewde dental diine TV tan ujunnaje 9,6 pawɗe nan toon ala ko haali wonɓe Facebook ɓe ɓe fof so ndendi no mbimi ɓe fof so ndendi mbimi timmani capannayyi neɗɗo timmani ɗum mbimi on ɗum noon sen mbi yen jokku golle ene anna golle nafata noon ko enen ndendi golle min keedi banggue on kadi keede banggue jingguiɗon banggue mo keɗɗon o min mbawa yiide on holno min jiirata on min jiiya oɗon nanna ene yetto min amin jiiya sawtuji moɗon ne jetto min ko min kaari gonɗo wuuro kaari waɗi hen balalam sa debbo sa gorko sa mawɗo sa suka mbasa yawande hoorema hay hunde ganda ngal ɗo ballal ko min woni e wallede minne mi rondo waram leɗɗe fukka mi adda wiya kuɓɓen dural janggen mbawen eɗen gandi kam hay goto emen jaɓata gollade lewru ma e sala yoɓede on ala walla neɗɗo dawa liggoyade liggo ñallal jippo wasa yoɓade jaɓeta an noon tawde ka joom haqqille aɗa wonde haqqille ma nde ɓallima aɗa wonde kadi goɗema guiɗema daraniɗoma e gueɗe ma ene walluma e waɗanma ka wawa an dawa e dawi ma ñalla toon keɓa toon ko keɓɗa toon ko garta galle ma ƴetta ko dañƴa ko mbaɗana galle ma e barme ma kanko noon o ñallide ma 7 heures ha nangue muta ha wasa ha 2 heures matin donkonoma hay sorendemo warga e sukara e ko waɗi e haajuji makko ɗum en yurmini hayso haalaka
wadde ngal jaɓɓal mbayɗen ngal garten e jaɓɓal wallodirde sabi Allah. So min gacci haajuji ɗi min garani on wallude on, kala audio fewne ha feewa, waɗe tablo fewne ha feewa, yettoma no feewiri. So jangde waɗe sifa no mbawata jangirde jaaba wawde. Ndeke noon oɗon neɗɗo baɗanɗomo ni o an wi a wawa ɗum yobde. wadde a wawi yobde kam mbaɗa ko mbawɗa hen ko dole potani. ɓe hen ɓuuri seeɗa semorde wadde mbaɗa ko semori balla galle. ɓe hen dole kewani kaɗoɗo mbiyayo kaɗɗon kaɗoɗon. So fof en mbaɗi tan en jiyat nafoore dental ngal. gueɗe kewɗe nanɗo jiɗɗe soodede enen gana ɗum coggu ko soodira. oɗon gandi kam gila 16 4e mois 2016 wona hande nofo duuɓi ƴeew tan oɗo 16 garoɗo o 4e mois garoɗo o keɓaten duuɓi 9. keɓen duuɓi 9 eɗen gollo jamma ñalawma jamma ñalawma. somin cellani on kattatako, somin celli on kattatako. amin gonde mon onon oɗon dawa e dayi moɗon e haajuji moɗon. so lewru maayi somin mbi on gare gadde wooda aybinɓe min wiyamin woy sayo amin mbiya gare gadde. so addama haaltake. so addama komin rimɓe min ñaaga Allah arra min ñaago on ɗo min gullu ɗo gare gadde ko a haalda ko so waɗama no wiira en ganata golle meɗen. hande no yoɗonno hande dental men dental diine TV gila ngal ɓami wodde faade hande e dental goɗɗe ceŋiɗe hen ɗe gila nden ha joni ene hano taw en dañi hande oto moƴƴo biyeteɗo dental diine TV ne winda hen kaɓore mum ha timma ne winda hen waɗa hen tawa eɗen mbawa filmude ko jiɗɗen filmude ko e mbawa wadde ko yiɗe wadde ko. keɓen galle men moƴƴo fewne ha feewa mahe ha yooɗa waɗe hen kaɓorɗe jiyon golle men ɓeydo ngarɗude golle men ɓeydo yodde. on jii ko wayni ko min mbawa ɗum ɗo joni on jii wayde sasa on jii ene waylo kala nde pinɗen eɗen bitta gandal beele mbawen dañde kaɗen nafa julɓeɓe. kala nde pinɗen eɗen bitta gandal beele mbawen dañde kaɗen balla julɓe. ala ko woni himme men e haaju men wona wallude julɓe. wona sa walli neɗɗo a walli hoorema, sa jinggani neɗɗo a jinggani hoorema. ɗum no waɗi nden ballen jinggen tan mbiyoton. gila 2016 faade hande konngol gotol min jogiti faade e moɗon. ngare balle, ngare jingue, ngare duuse. ardi an noon nanɗo ɗum o hankkadi jaɓ ɗum golla ɗum min jiya. amin gandi goto kala e moɗon, kala gonɗo ɗo amin gandi ɗum. so addi amin gandi, so addani amin gandi. an gadduɗo aɗa andi a addi amin gandi a addi. Allah ɓuuri andu addi. an mo addani o amin gandi a addani. an aɗa andi a addani. Allah ɓuuri andude a addani. jiɗɗa tan ko wallude aɗa walle wallu tawde addina ko wallude sabi Allah. hoto hay goto jaɓ lewru maaya ene siftine lewru maayi. haysa aɗa gonɗa ɗo ƴeew joguiɗo sara maɗa téléphone ma nodda mbiyam oɗo numéro de waɗanami hen naggam. so a waɗi gayni noon ndewa numéro he WhatsApp o gara kaala indema yettodema komin kaari gonɗo wuuro kaari waɗi hen ballalam yo golleɗe jaaru yeeso. yo ɗo ɓuuri yelde yodde nde mbiyata yo golleɗe jaaru yeeso ya taw addori kene golleɗe jaara yeeso. ko sa deƴƴi oye deƴƴi hol gaddo addoɓe kewani wonɓe hen ɓuuri hewde. addoɓe kewani ɓe ne yiiɗi wallude ha galle o yaara yeeso. so fo en deƴƴi noon ndeeƴi hol jaho holjo yarate. nde fano kamɓe addoɓe ɓe gaddirto ko ha golɗe ɗe ɓuura yaarude yeeso. ɗum noon an gonɗo hen o anne yentodira e mabɓe. an gonɗo hen o anne yentodira mabɓe. suka hen mawɗo hen debbo hen gorko hen kala mbaɗa wonde an nanɗo sawtol ngol ko an tigui haalda. numéro o nan ɗon
o moni numéro nan ɗon nani on ji o moni 00221 77 906 14 81 mbaɗa yaya mbaɗa ligne jawa sapo ngara noon kaala indema yettodema ko min kaari gonɗo wuuro kaari ma anda keɗotoɗoma beltiɗo e gueɗe batton ɗe gasi wona min tini an a tintini min kono sa ari en beltiɗe golle ɗe ne jodde ne fewi de juɓɓi de tan haaɗi ɗon anni min somin gacci wiye woy sa yo acce somi jokki min loro kadi ɓe kadi mbiya yo accu so wawa yo accu so wawa yo accu ɗum ko haala so wawata yo accu an kam jiɗɗa ko yo accu tan o yahala makko ala eto wadde no jukkiri golle ɗe ko golle rendo wona min goto jeeyi ko rendo jeeyi subaka law 7 heures subaka gummo toon kala jiiɗo to mbiya deeƴi less mbeɗa gollo holko woni andinde mbeɗa gollo ha ɓoti jaa tel ene ara ɗum tindini ko gollotonoɗo sinno o gollono arata e ma piya subaka keɓa kabaruji ma no ardata ni aɗa yiya aɗa anda keɓa darsuji ma aɗa yiya ne ara yettoma keɓa jangdema pulaar aɗa yiya jangdema arab aɗa yiya enen tel e naata so gollono arta e ma sa wi jokke golle jarani wiide noon jokke golle amin hen kay min gamin aminen golle jamma ñe sokki heddi ko on kay gaare duuse golle onon mbi jokke golle minen mbiyo gaare duuse golle duuso ngo ne moƴƴi hen ɗum noon wadde kadi lewru maayi min noon ngol nani winde ɗum ha laaɓa car ko siftinde en lewru ndu maayi ko onon keddi gadde balle mon e duuso mon e golle he no mbatton 00221 77 906 14 81 yayali jeewa sabo ngara mbaɗa hen ko mbawɗa ko duuso ma mbiya ko min gonɗo dental dine TV mbaɗi hen ballam sabi Allah ko min gonɗo Facebook mbaɗi hen ballam wa ko min woni gonɗo dental kaari mbeɗa jangga toon yetto kam toon mbeɗa jangga hen mbeɗa wawa hen minnene ballalam nani minne jingdiram nani eyyi yo golle jaadi soɓe amin jangga hen amin mbawa hen wadde addanama hayttimama anna ƴettu jawdi ma ndi lomba hen ɗaɓɓira hen barke jangde nde ɗaɓɓira hen barke jangde nde janguinowo mo yiyanima kono Allah ne yima ɗo gonɗa ɗo sa suudi maɗa jangga cikka o tinani o tintani Allah tini tinti wadde annene ka jiɗɗo wallu jangde nde no ballitade ƴetta jungo mbaɗa e poos sa gorko sa debbo ƴetta nulda yetto galle meɗen faye nder golle meɗen ɗe ɓeydo yaarude yeeso yo Allah hokke en noon nande e famde nanirde Allah e jaɓirde Allah kadi e waɗirde hen Allah yiilo hen weliyo Allah ko galle men ko golle men hay goto wasa ɗowde hoore mum e nde ɗo moƴƴere yahore hay goto wasa ɗowde hoore muɗum e nde ɗo moƴƴere yahore lewru maayi wadde janggo wonata goto fof anda ndu maayi siftoro ndu maayi taw siftintaki ndu maayi ala emen majjuɗo ndu maayi hay goto emen hande ala majjuɗo lewru maayi hay hande ala emen hay goto majjowo lewru maayi sabu koye mayre jogitoɗen kala ko dilli accu ha lewru ndu maaya kala ko dilli accu ha lewru ndu maaya kala noon neɗɗo fof so ndu maayi wodata ko ɗamini e mayru wadde minen kadi min gari min ciftini on ndu maayi e jamma hande janggo noon sen pini wondu kadi daro wadde nduɗo gollama timmi ko timmi ko noon timmi on gari timmine aadi moɗon tawde golle gollama ha timmi heddi ko on garon timmi noon aadiji moɗon kala mbaɗon wonde garon timmi noon aadiji moɗon kalɗo mbawɗon wonde duusoji moɗon e golle he duusoji moɗon e golle he yo Allah hokku en nande e famde e jabde e gollude numéro o nanɗo oɗon daramo oɗon jiyamo kala jiiɗo numéro waɗa hen ko mbawɗa ko to waɗa faandi aɗa jingana galle golle
golle ɗe jokka jaara yeeso. yo Allah ken nande e famde oɗo ko musidɗo moɗon giɗo moɗon sabu Allah Yaya Ly Kaolack Sénégal. alhamdulillahi rabbil alamina. oɗon jarlo oɗon jaafo minen ga min jarli min jaafima yo waɗe jarlaɓe yaafaɓe kadi paamen lewru maayi janngo woni goo janngo woni goo janngo woni goo janngo woni goo